Kuuɗe Lilaaɓe Suura tati aya 1 yaaki 10. Jaraaɗo torotoɗo yamɗiti. Wonde nyalnde Bitrus e Yahaya e njaha wuro ceniingo cerel do'aare njamdi 3 ndi nyalawma. E woodi goɗɗo neɗɗo daga o danya o jaraaɗo e mo jooɗi dammugal wuro ceniingo bi'etengal dammugal boodngal. Ko nde nyalnde yimɓe maako e njaaramo to dammugal ngal ngam o toro nattoɓe wuro ceniingo ceede. To nde o yi'i Bitrus e Yahaya e natta, sey o toriɓe ceede. Ɓe cutiimo. Bitrus wi'imo, raarumin. O raariɓe e mo kammo heɓuki goɗɗum to maɓɓe. Bitrus wi'imo, mi walaa ceede, amma mi hokkete ko ngoodumi. Nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo, e mi wi'uma, umma njaaɓa. Sey Bitrus nangi jungo maako nyaamo, darnimo. Ɗon e ɗon koyɗe maako cembiɗi. O diwi, o fuɗɗi yaadu. O nattidi e maɓɓe nder wuro ceniingo. E mo yaha, e mo diwa, e mo yetta Allah. Yimɓe fuu ngi'imo e mo yiilo, e mo yetta Allah. Ɓe anditi kanko woni jooɗotoɗo e dammugal boodngal ngal wuro ceniingo e toro yimɓe ceede. Ɓe fuu ɓe kayɗini naa seɗɗa dow ko heɓi neɗɗo on. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani no Bitrus e Yahaya e ɓe njaha wuro ceniingo ngam do'aare njamdi 3 ndi nyalawma. Yahudanko'en e njaha wuro ceniingo nde 3 e nyalnde ngam ɓe teddina Allah. Artuɗum e ɓe njaha subaka misaalu njamdi 9, nden ɓe co'o misaalu njamdi 3 ndi nyalawma, nden alasara kadi ɓe co'o. Ngam non ɗo'o to janguɗen en nani Bitrus e Yahaya ɓe ngaroyi do'aare to wuro ceniingo njamdi 3 ndi nyalawma. Ɗon ɓe to'i neɗɗo o'o diga o danya o jaaraaɗo, waato e mo woodi nyawngu ɗum wi'ata nyawu inna. Tagganayngu woɓɓe koyɗe ɓe mbaawata ɓe njaaɓa, e ngu waɗa woɓɓe bo e njaha e laya. Ngam non neɗɗo o'o bandiraaɓe maako e ngaddamo ko nde nyalnde wuro ceniingo ngam o toro yimɓe ceede. Nder ayaaje ɗe janguɗen, aya 3 wi'i, to nde o yi'i Bitrus e Yahaya e natta, sey o toriɓe ceede. Bo non no neɗɗo o woowi fuu nattayɓe nder wuro ceniingo e mo toroɓe ngam ɓe mballitamo, ɓe kokkamo ceede o heɓa ko o nyaamata. Nde o yi'i Bitrus e Yahaya e natta wuro ceniingo, sey o toriɓe ceede no o woowi. Aya 4 wi'i, Bitrus e Yahaya ɓe ndari ɓe cuti neɗɗo on e ɓe ndaaramo. Bitrus wi'imo, raarumin. Ɗo'o nde neɗɗo o tori Bitrus en ceede, sey ɓe ndari ɓe cuti neɗɗo on ɓe ngaɗi ka raarukimo. Se ko wala ɓe nani jurumɗum maako e ɓe ndaardamo raaruki yidda e yurmeende. Sey Bitrus wi'imo, raarumin. Aya 5. Sey o raariɓe e mo kammotono heɓuki goɗɗum to maɓɓe. Se ko wala neɗɗo o e kammotono Bitrus en kokkaymo ceede, e mo nder raaruki Bitrus en. Aya 6 wi'i, Bitrus wi'imo, mi walaa ceede. Ayya, jurumɗum. Neɗɗo o e raarda Bitrus en raaruki kammunde heɓuki goɗɗum. Amma Bitrus wi'imo, min ngalaa ceede. Sey Bitrus ɗawti wi'ikimo, amma mi hokkete ko ngoodumi. Nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo, umma njaaɓa. Nden Bitrus jogi jungo maako nyaamo, darnimo. Ɗon e ɗon koyɗe maako cembiɗi. Aya 8 wi'i, o diwi, o fuɗɗi yaadu.
o nattidi e Bitrus en nder wuro ceniingo, emo yaha emo diwa emo yetta Allah. Allah mawɗo, joomu bawɗe e teddungal, joomu yidde e yurmeende, o yamɗitini neɗɗo o'o barka annabi Isa. Jaaraaɗo o'o e kammotono heɓuki ceede to Bitrus en, amma ɓe mbi'imo ɓe ngalaa ceede, amma ɓe kokkaymo ko ɓe ngoodi. Se ko wala, neɗɗo o e nyuma nder ɓernde muɗum, to ɗume Bitrus en kokkatamo ko ɓuri ceede? Sey Bitrus wi'imo, nder inde Yeesu almasihu, umma njaaɓa. Nder inde Yeesu almasihu, umma njaaɓa. Ma'ana, nder bawɗe annabi Isa emi hokkuma njamu ko ɓuri ceede. Sey Bitrus nangi jungo maako nyaamo, umminimo, darnimo. Ɗon e ɗon bo koyɗe maako cembiɗi, o yaaɓi, o diwi, o fuɗɗi yaadu, emo manta Allah. Diga ɗon ɓe nattidi e Bitrus en nder wuro ceniingo ngam ɓe ngaɗa do'aare. Emo yaha, emo diwa, emo manta Allah, emo yetta Allah ngam o yamɗitinimo barka annabi Isa. Aya 9-10 wi'i, yimɓe fuu ngi'imo emo yiilo emo yetta Allah. Ɓe anditi kanko woni jooɗotoɗo e dammugal bodngal ngal wuro ceniingo e toro yimɓe ceede. Ɓe fuu ɓe kayɗini naa seɗɗa dow ko heɓi neɗɗo on. Nde yimɓe ngi'i neɗɗo o'o jaaraaɗo yamɗiti e yaha e diwa e manta Allah, ɓe anditi lallay kanko on jooɗoto to dammugal wuro ceniingo e toro yimɓe ceede. Fii ɗum hulniiɓe naa seɗɗa, e ɓe kayɗina, e ɓe nyuma nder ɓerɗe maɓɓe, to no ɗum waɗi neɗɗo o yamɗiti? Neɗɗo o diga danya o meeɗaayi yaaɓuki dow koyngal maako o waɗa yaadu, amma kayɗini ɗum, kulni ɗum, raa hande emo ni emo yaha emo diwa emo yetta Allah. Lallai ko waɗi ɗo tabbitinani en ko janguɗen nder suure 2 aya 43. Ayaare nden wi'i, kulol nangi koo moye ngam Allah e waɗa alaamaaji kayɗiniiɗi ɗuɗɗi daga juuɗe lilaaɓe. Ɗum e holla en bawɗe Allah Joomiraawo e wondi e lilaaɓe, e ɓe njamɗitina ɓe njamɗa. Yimɓe bo e kayɗina ngam iri bawɗe Allah Joomiraawo ɗe ɓe ngi'ata nder lilaaɓe. Jaaraaɗo jamɗitinaaɗo o'o en nani o natti wuro ceniingo, emo diwa emo manta Allah, emo heewi seyo e welwelo ngam Allah Joomiraawo yamɗitinimo barka annabi Isa. Jaaraaɗo jamɗitinaaɗo o'o o heɗaaki o yaaɓa dow koyɗe maako, amma nde Allah Joomiraawo yamɗitinimo barka annabi Isa, emo yaha dow koyngal maako. Ngam non emo manta Allah, emo yetta Allah Joomiraawo ngam moƴƴere muɗum to maako. Allah Joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o o hokki annabi Isa bawɗe yamɗitinki ɓii Aadama diga shiya njamu ɗum ɓandu e shiya njamu ɗum ruhu, waato shiya njamu ɗum hakke waɗani ɓii Aadama. Bandiraaɓe am, haa paamen goɗɗum ɗo'o, neɗɗo o danyaaɗo, jaaraaɗo, amma Allah nder bawɗe muɗum barka annabi Isa o yamɗitinimo. Ɗum bo e holla en hakke wartiri fuu ɓiɓɓe Aadama jaaraaɓe yeeso Allah. En mbaawata njaaɓen ndaroɗen njahen yeeso Allah nder aadilaaku meɗen, sey to en koolake annabi Isa keɓen aadilaaku Allah ngu njaaɓirten, nden keɓen bawɗe yahuki yeeso Allah Joomiraawo en mantamo en gettamo.
en mbawata njaaɓen dow koyɗe aadilaaku ko'e meɗen sey to en kolake annabi Isa taw keɓen koyɗe aadilaaku Allah njaaɓen natten wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non fuu kooliiɗo annabi Isa heɓay kisndam diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango, nden o heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Bo non no jaaraaɗo o'o yamɗitina nder inde annabi Isa, o ummi o natti wuro ceniingo emo diwa emo manta Allah, non amma taa hoolake annabi Isa a heɓay koyɗe aadilaaku Allah jaarayɗe ma wuro maako ko aljanna. Bandiraawo am annanoowo, a hoolake annabi Isa mo Allah liloy ngam hisnuki ma diga hakke maɗa e kiita maako garayka nyalde jaango. Taa wanyi hoolaaki annabi Isa bo non tabitittoɗa a taggi nder hakke maɗa har yaaki halkere nder hiite jahannama. Allah joomiraawo hokkuma faamu. Amin.